أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Banndiraaɓe ɓe dental Ar Anndu Njuulu Ma, noon ne banndiraaɓe men ɓe Banndam Ar Anndu Diine Ma, noon ne denndaangal dente ɗo yeewtere nde ene yetto, min calmini moni kala e mon, min njuuriima ɗum, min njaafniima ɗum ni. Winndannde men ñalawma hannde ngonɗen e addude, so Allahu Laamɗo o jaɓi. Winndannde men ko faati e koorka. En njanngiino e ko ɓenni ko yiɗaa hooreede. Omo haalantunoo en lebbi jiɗaaɗi hooreede e balɗe jiɗaaɗe hooreede. O wi: "Wal muharrami wa rajaba wa sha'bana." Lewru Muharram, enen mbiyata Haaraan, ene yiɗaa hooreede. En kaaliino 10 Haaraan o e 9 o ene yiɗaa hooreede, kono lewru ndu e hoore mum e nder mayru ene yiɗaa hooreede, hay so wonaa ɗeen balɗe. Wa rajaba, lewru Rajab, mawnum yaawa, ene yiɗaa hoore e mum. Wa sha'bana, lewru yaawa kadi ene yiɗaa hoore e mum. Ɗiɗo lebbi ene reerɗa hoore e majji to batte sharia. Noon Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallama omo hebbintunoo hoorde e ɗiɗo lebbi. O ene hirjine kadi yo hoore e ɗiɗo lebbi. Ene tindina yiɗeede hoorde e lewru Haaraan. Hadiise Abi Hurayrata, yo weluye Allah won e makko, o wi Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ene haalanno, wi: "Afdalu siyami ba'da shahri Ramadana shahrullahil muharramu." Ene ɓuri yiɗeede hoorde, ene ɓuri moƴƴude hoorde koorka caggal lewru koorka, ko lewru Allah wiyeteendu Haaraan ndu. Noon ne, Ceerno wi, haa jooni omo haalana en e geɗe jiɗaaɗe. O wi: "Wa imsaaku baqiyatil yawmi liman aslama wa qada'uhu." Ko noon ne ene yiɗaa imsaaku, jogitaade, baqiyatil yawmi, kedde ñalawma. Holi jogittooɗo kedde ñalawma? Ko liman aslama, jaɓɗo Allah jooni. Oɗo jaɓi Allah ko e nder ñalawma koorka, ene yiɗaa o waasa ñaamde ko heddii e ñalawma hee ko. Wona o abbiima e hoorooɓe ɓe, kono noon oɗo ñalawma wa qada'uhu, ko joɓoyoowo mo. Ɗum woni ko joɓoyoowo ñalawma o. Maana masala o ko anna man dakhala fil islami fi nahari ramadana yustahabbu, ene yiɗe, fi haqqihi, bannge makko, fi'lu amrayni, gollude golle ɗiɗi. Holɗen? Gollal garoniwal ngal ko an yumsika anil muftiri, o reen, o jogito e kala ko ene taƴanno koorka, baqiyatal yawmi, ko heddi e ñalawma o. Tawde kay o jaɓi Allah, naharan ko ñalawma, haa feeña e makko maale islamaagal ɗoon e ɗoon. Geɗel ɗimmel ngel ko o yoɓa ñalawma mo ngannduɗaa o jaɓi Allah e mum, ɗum woni an yaqdiya al yawma alladhi aslama fihi ba'da dhalika. So koorka ka ɓennoyi, o yoɓa ñalawma o. Kono noon, yoɓde mo ñalawma nde kadi ko ala sabilil istihbabi, ko yeeso yiɗeede. Jogitaade mo ñalawma o, o waasa ñaamde, ko yeeso yiɗeede. Yoɓoyde mo ñalawma on ko yeeso yiɗeede. Lal wujubi, wona e yeeso waɗɗaade. O wi woni lasli e oɗo masala ko konngol Imam men Malik. O wi: "Man aslama fi ramadana fa laysa alayhi qada'un ma mada minhu." Jaɓɗo Allah e nder koorka waɗɗaaki e makko yoɓde ko ɓenni, ɗum woni wiya yo yoɓ e yeeso yiɗeede, wona alay sago. "Wal yasum ma baqiya minhu", yo hoor tan ko heddi e lewru he ko ñande o jaɓi Allah nde, ñalawmaaji garooji, janngo mum, ɓaawo janngo mum, haa koorka gasa, ɗum hoorde mo ɗum ko alay sago. Kono ko ɓenni ko ñalawma mo jaɓi Allah o, on haa jooni ko yeeso yiɗeede o wiyata yo yoɓ ɗum. To ne o suwano jaɓde Allah, ko nde o jaɓi Allah nde o teskete hankadi korka makko. Ɗum woni, "Wal yasum ma baqiya minhu", yo hoor ko heddi e lewru he ko. Joni noon o wi nden kaɗo haala haalama, "Qultu", mbimi, "Ara'ayta al yawma alladhi aslama fihi?" Joni noon ñalawma mo jaɓi Allah e mum o, qala Malikun, Imam Malik wi, "Mbeɗe yiɗi, ene yiɗa ɗo am ɗo, an yaqdiyahu, o yoɓa ñalawma o. Kono noon, mi yani yoɓde mo nde wajiban ene waɗɗi. Wadde yoɓde mo ñalawma o ko yeeso yiɗede, wona alay sago o yoɓa ñalawma o." Ceerno wi, "Wa ta'jilul qada'i", noon ne kadi ene yiɗa yaccinde yoɓde. So tawi neɗɗo rewama korka, korka maayi, ene yiɗa o yawno, o yoɓa korka ka o reweteno ka. O wasa woppude tan ha korka gotka naata e makko walla ndaara nattude e makko. Ene yiɗa neɗɗo yaccina alqada'i joɓgol. Sa rewama hunde e nder korka, so korka maayi, yiɗa ko ya yawno joɓa. Fanda bil qada'i ko qada'u dayni Ramadana, yoɓde ñamande korka ɓennuka. "Wa ta'jilu qada'i ma fata minhu amalun mustahabbun." Yawnade yoɓa ko fatori ma e korka ko, ɗum ko geɗe jiɗaɗe. "Wal hikmatu min ta'jilil qada'i." Ñeñal gongal e yawnade yoɓa, ko yaccanade dewal Allah, kadi ko hisnude dande mum, tawde Allah hokkima aɗa wuuri. Korka ma yi heño joɓa, a anda ɗo mayde tawata ma mbasa yadude e ñamande. Biyeteɗo Abi Hurairata, yo welu yo Allah won e makko, omo haali ko ƴetti e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. O wi, "Man adraka Ramadana wa alayhi min Ramadana shay'un lam yaqdihi lam yutaqabbal minhu." O wi, on mo korka ari e mum joni, te korka ɓennuka ka omo reweteno hen hunde, o yoɓani, yo andu o jaɓantake kaɗo korka ka o horata. Ɗum noon ko hunde hulɓinide. Wadde noon so korka ɓenni aɗa rewe, keñoɗa joɓa gila a dañoyani ko wayni. O wi, "Wa man sama tatawwa'an wa alayhi min Ramadana shay'un lam yaqdihi fa innahu la yutaqabbalu minhu hatta yasumahu." Ko noon ne kadi on korɗo, korka gattal, no yimɓe ɓe mbaɗata ni, alkamisa en, altine en, ene koora. Kanko ne omo hoora ɗen balɗe, te omo rewe korka o yoɓani, yo andu ko waɗata ko, o jaɓantake ɗum, hawo hoora ko rewete ko. A suwa yoɓde ñamande ma, wiide ma aɗa hokka mo dewowo mo ñamande o, ko hunde hawnide. Noon ne ceerno wi, "Wa tatabu'uhu", ene yiɗa kadi rewdirde korka joɓateka ka. So tawi lewru korka rewdirde nde ko alay sago. So korka maayi noon, saɗa yoɓa ko ndewetenoɗa e korka ko, reggondirde ɗum nde wona alay sago, kono noon ene yiɗa ndeggodira. Gonga wonano alay sago, sa welama koora hande, joɗoɗa janngo poftoɗa, ha ɓawo janngo walla ha ɗo e lewru kadi gadda ñalawma goɗɗo ha gayna, noon ene sella. Kono ko ɓuri yiɗede ko, kadi ko ndeggodira yoɓde nde tan, sa fuɗɗima ndeggodira ha gasa. Goo ene yiɗa ya yawno natana yoɓde, kadi ene yiɗa sa natani yoɓde, yo yoɓde nde reggodir. "Yustahabbu liman alayhi daynun min Ramadana", on mo woni e mum ñamande korka, "an yasumahu", nde o horata korka ka, "wa yaqdi ayyamahu", o yoɓa ñalawmaji makko, "mutatabi'atan", aɗi ndewodiri, "bila tafriqin", ko alda e sernude, "baynahuma", hakkunde majji. Ɗum woni ko yiɗa. "Wa kana Ibnu Umar yaqulu, yasumu qada'u Ramadana mutatabi'an man aftarahu min maradin aw fi safarin." O wi mo hoora ha joni noon korka joɓateka, tawa aka reggodiri. So wona noon, tawa taƴƴo o taƴiri ko sabu ɗanngal walla sabu rafi, ɗum kam hankadi ko ngantu. Kono ko wona ɗum ko, ha joni jomum o yamira ko yo reggodir, kadi ko ɗum yiɗa e makko. Noon ceerno wi, "Ka kulli sawmin lam yalzam tatabu'uhu." Ay no yiɗira yo neɗɗo o yawno yoɓa korka ni, no yiɗira yo neɗɗo reggodir joɓe korka ɗe, hay so waɗɗanoki reggodirɗe, ko noon ne ene yiɗa wayi kono ka kulli sawmin, kala fof korka lam yalzam tatabu'uhu, ka ganduɗa reggodirde mum wona alay sago wonno, gonga reggodirde nde wona alay sago, kono ene yiɗa ndeggodira. Koorka fof ka mbiyeɗaa, so a welaama mbaasa reggondirde, koora hannde, njooɗoɗaa janngo, ɓamtoya ɓaawo janngo. Goonga ko noon ene sella, kono noon koorka mbaaka noon ka, anndu reggondirde nde ɓuri yiɗeede. Ɗum woni o nanndidinta ɗo ko e yiɗeede reggondirde koorka. Maana annahu kama yustahabbu tatabu'u fi qada'i Ramadana, hono no yiɗaa reggondirde e joɓgol koorka, yustahabbu tatabu'u fi sawmin, ene yiɗaa haa jooni reggondirde e koorka, fi sawmin lam yutlab fihi tatabu'u. Koorka ka ngannduɗaa ɗaɓɓanooka e mum reggondirde, ene yiɗaa haa jooni o reggondira kaan koorka. Ko wayno kaffaara woondoore, a yanii woondoore, aɗa hoora. So tawii a waawaa waɗde ko foti waɗeede ko fof, hankadi paatuɗaa koye koorka. Ɗo koorka ka reggondirde nde wonaa alay sago wonno balɗe tati ɗe, kono noon ene yiɗaa ndeggondira. Ni woni ñaawoore haa jooni kaa ɗo haala. Wa bad'u, Ceerno wii ene yiɗaa haa jooni kadi bad'u fuɗɗoraade, ene yiɗaa bad'u fuɗɗoraade bika sawmi tamattu'in in lam yadiqil waqtu. So tawii neɗɗo rewaama e koorka, o suwaa yoɓde, o yehi hajju, o waɗi ko wiyetee tamattu'u ko, omo foti waɗde hadiya, o alaa ko o waɗi hadiya, o wiyaama omo hoora balɗe 10, o hoora toon balɗe tati, so o artii o hoora balɗe makko jeeɗiɗi. Ay ɗeeɗo, kaa ɗo koorka, ene yiɗa so tawii omo rewetenoo koorka, so waktu o ene yaaji, ko kaa ɗo koorka yiɗaa o adoo hoorde ɗum haa o gayna, o fuɗɗa yoɓde koorka ka o rewetee ka. Ko wayno koorka maayi, hono nii no ngonirɗen e koorka ni, omo rewee nder heen, o suwaa yoɓde. So koorka maayi, lebbi hajju naati, o yehi hajjoyde, o waɗi toon tamattu'u, omo foti hoorde. Tawde ɗo koye oɗo sahaa jooni o foti hoorde kaan koorka. Kadi waktu koorka oya ene heddi, ene yaaji, yiɗaa ko yo ado hoorde koorka tamattu'u ka, koorka lomtotoo ka hadiya ka, haa o gayna, caggal toon o hooroya koorka, lewru koorka ka o rewetenoo ka. Ɗum noon ko in lam yadiqil waqtu, so waktu o ɓittaani. So waktu o ɓittaani, yo waɗir hono ni. Ɗum woni yustahabbu liman tarattaba fi dhimmatihi qada'ani. Mo woni e daande mum joɓɗeele ɗiɗi, njoɓdi koorka tamattu'u e njoɓdi koorka lewru koorka. O wi ahaduhuma, heen gooto, yata'allaqu bi sawmin, ene yowitii e koorka, ayyaami tamattu'i, ñalawmaaji dahmitaaɗi, fil hajji, to wonno hajju. Wa kadha li naqsin fiihi, walla won ussaandu ndu o waɗi toon, tawa o yoɓrata ko koorka. Ɗum noon, so tawii omo yoɓra koorka, haa jooni kaa ɗo koorka yiɗaa o ardina. Wa thani yata'allaqu bi qada'i ma fata min Ramadana. Geɗel ɗimmel ngel ko tawa ko yowitii e makko ko, ko joɓe lewru koorka. Wa qad ijtama'a alayhi, tawa ɗiɗo koorkaaji ɗiɗi ene ndenndi e makko, koorka tamattu'u o e koorka lewru koorka o, ene yiɗaa an yuqaddima siyama tamattu'i, yo ardin koorka tamattu'u o, awil qiraani, walla koorka qiraan o, aw li naqsin fil hajji, walla koorka so won ko ustuno e hajju omo foti hoorde, yo ardin ɗiin koorkaali ala faa'iti Ramadana e ko faatora e koorka ko. Noon haa ɗum gasa, so gasii o yoɓoya koorka makko. Hatta yumkina lil mukallafi an yasila sab'ata ayyami allati ba'da arruju'i bis salasati allati fil hajji in kana samaha fihi. Mbete aan kooroowo o, tawde a hooriino balɗe tati to Makka to, balɗe jeeɗiɗi sa artii galle ma aɗa foti hoorde ɗumen wona balɗe 10, mbete aɗa ndeggondira o waasa lombude ɗoon njoɓdi koorka kaya, jeyanooka heen hade balɗe ɗe taƴondirde. Ɗum noon, balɗe tati o hoorno Makka ɗe, so o artii ga o hoora balɗe jeeɗiɗi ɗe mbete ene reggondira, ɗum woni wiya ene yiɗa o hoora koorka tamattu'u ka walla koorka mbaɗanooka qiraan hajju ka walla koorka ka ngannduɗaa won ko ustuno e hajju. Alaa, o alaa ko foti waɗeede ko, o waawi waɗde tan ko koorka, yo hoor koorka kan haa gasa, nde o naatana yoɓde lewru koorka. Ɗo ene sellira ni, kadi ko ni yiɗa. Ceerno wi, "Wo fidiyatun li haramin wa atashin." Noon ne kadi ene yiɗa fidiyatun, Coottiigu li haramin, wonan sabu nayeewu, wa atashin walla ɗomka. Neɗɗo mo ngannduɗaa ko nayeejo natti waawde hoorde, ene yiɗa so yimɓe koori kanko o ñammina. Ñammingol makko ngol ko yeeso yiɗeede. Wa atashin walla neɗɗo mo ngannduɗaa ko ɗomɗoowo, ɗomka cattuka, so tawi o hoori tan o ɗesata ko maayde sabu ɗomka, hankadi koorka natti waɗɗaade e makko, ñamminde mo nde ko yeeso yiɗeede. Woni wa mimma yustahabbu, ene jeyaa e ko yiɗaa, li shakhsil harimi, wonande nayeejo, wa huwal kabiri alladhi la yaqdiru ala sawmi, mawɗo mo hattanaani hoorde, ene yiɗaa an yuqaddima fidyatan, nde o ardinta coottiigu. Wa hiya tuqaddaru bi muddin an kulli yawmin li miskinin. Waɗate ko muddo kala ñalawma o totta ɗum miskin. Noon ne kadi ñaawoore man kana da'imul atashi, mo ngannduɗaa ko gondoowo e ɗomka ashadidi cattuka, bi haysu la yastati'u ma'ahu siyaman, tawa o waawa waɗdude e kaa ɗo ɗomka koorka, fi faslin min fusuli sanati. Alaa fof e sahaaji hitaande he ɗo waawi hoorde. Wonaa dabbunde, wonaa ceeɗu, wonaa ndunngu, wonaa demminaare, alaa fof nde o waawi hoorde. Waɗde noon oo ɗo koorka ka fukkiima e makko. So koorka ka fukkiima e makko noon, ene yiɗa yo ñammin, ñamminde nde wonaa alay sago, waɗde noon ene yiɗa o ñammina. Ɗum woni fa haadani yasqutu anhuma, ene fukko e maɓɓe ada'u sawmi, tottude koorka, wa qada'uhu, e yoɓde ɗum, kono wa tundabu lahumal fidyatu, aɓe njiɗane waɗde coottaagu, yo ɓe ñammin ko e yeeso yiɗ. Ɗo noon ko ɗo winndannde men haaɗata, so Allah jaɓi haa winndannde men aroore. Mi salmini moni kala e mon, mi juurima ɗum, mi yaafnima ɗum ne kadi no feewi. En ñaagiima nde Allah waɗanta en enen kala moƴƴere. Yo Allah jaɓan en koorkaaɗi ɗi, hokka en daraade jammaaji ɗi, ne ndewen heen Allah tigi rigi, ngam haa mbaawen dañde moƴƴere ne tigi rigi. On njaaraama, ko Bokar Ahmad Diop to Nouadhibou, amin mbiya on ketki jam.